wato tagdi daga duniya kan yuka Allah ya fata sai to tagdi man on yafi yanda daga ayna dum kulli dum masin imma tefa tagdi man yafa ma daga duniya wala bodo jodi jiyan di daga banay ko tato ni mon gidai o mayi Allah ya fata tanu ma Allah ya fan no atu ni ri ko de bodde fu kan yuka Allah ya fata kan yuka Allah do res dambi hitu go hakunu yanda daga wan hadiso nani an be wetti noyen wato be kosa ko ne makobode be dokita be otoni ko be nyaami ni dabbo kadi wajibi do menen do en anda bolle nyittude bolle kalde bolle musminen jodo batte mal nuttal be ngute nga zamanu yaqa asaru ummat ad-dah batte mal nuttal de ngute nga zamanu ni enon non dum ko wurti daga dem gal bo lortata kany ma do dum do rontina tajo tiral e gay gay tiral birwo tiral e konna bu ci chatu da ko be yada ngona ya be yada ngarta be ballo tita dum be ballo tita bo be tampan wa kala man du ka fu don der bo da ci maju kala be yada maju fu anda o fotay o timmina kam ko sina be yada maju ko fere فكل انسان له حاجه الى الاخر فبهذا تستقيم الحياه كلا بهذا ما جوف دول عمر حاجه قد افير بما نبني كان دكم واتن بهذا ما جوف من حقيلو كما مر الحاجه ما هو اي بي اسالف افوتا يوجو افير بما بنا جيمو افير بي الناس للناس من بدم وحاضره بعض لبعض وان لم يشكروا خدم يمبرو haru yimɓe woɓe feere ɗo ɗum yimɓe wakkere ladde wakkere wuro noyne fuu yoga maɓɓe yoga haa yoga ko ɓe annda fuu ɓeɗo nafotira moy fof ɗo jaggana bandu anndi ɓe annda fuu banni on woni kadi mo jaggante mo hakku mo wo'inante yaake ma to jagganima kana na wo'inante yaake ma to ndenka doole a teddina mo a aynaniɗa ko ma to banni kadi nden kam wajibi do meɗen fu meɗen en ɗowtina modiɓe meɗen ɓe ardiɓe meɗen en ɗowtina ɓe haa umroje maɓɓe en nananaɓe konguɗi maɓɓe en renta wato luutukiɓe ngam ɗum man ɗo ɗum rimanan en wato jibdu désordre haa nder meɗen haa nder ummatore meɗen ɗum riman désordre man hajjina fuu waagala banni bana no wajibi do meɗen haa fayin en jangkita boɗɗi maɓɓe on haa nder ɓiɓɓe adama haa nder ummatoje ngam bolwa ɗum kañum on yottinta haa yiɗukiɓe yimɓe giɗa ɓe to yimɓe giɗi modiɓe muɗum yimɓe giɗi ardiɓe lamlamɓe muɗum e ardiɓe muɗum ɗum waddanan ɓe hayruji ɗuɗɗi masine barkaji ɗuɗɗi to ɓe ngayi ɓe boo fakat ɓe giɗɓe sali fo goɗulaji gaɗa wala sago sam ɗum manɗo fo en mbatanamo hakkilo ɗum manɗo nabana to ni en giɗi ɓe manɗo a tawan ɗo tan keɓe hoyanan en hoyan enon nabana woɓɓe wato yoga woɓɓe feere haa ɓe ngoni fof kamɓe ka sankititi aybeji modiɓɓe maɓɓe e lamlamɓe maɓɓe e ardiɓe maɓɓe tan ɓe ñukkina bo aybeji maɓɓe e boɗɗi maɓɓe kadi ko waɗi boɗɗi maɓɓe ka awol a jonata a sankita wolwa farda haa tawta ɓe ɗon jooɗi haa dow laaɓi ɗo e ko nandi maju konnokkore feere a tawa ɓe ɗon jooɗi ɓe ɗo cankita mbondiji modiɓɓe maɓɓe ko lamlamɓe maɓɓe ko ardiɓe maɓɓe to ɓe jooɗi ni ko ɓe cankita ni kallum tan wayɓe kasa waɗi ni modibbo kasa lamɗo kasa ɗo kana nini ardiɗo kasa ɗo nini fonctionnaire jo kasa ɗo nini kada kada noyne inchallah hada ma en mbaka hada ma e juuf ɗum dagata ndika en mbatan hakkilo to en cankitan kam en cankita mbondiji maɓɓe on to wala ko en cankitta bo en jooɗa siriw amma enen en cankititta sina kannuɗi haala ɗume banniro to ɗo manɗo fo ɗum en annda dinamit islama harmini ɗum ɗo meɗen waagala banni ɗo manɗo en anndi fakat ardiɓe meɗen ɓe modiɓe meɗen ɓe lamlamɓe men man ɗo to ni ɓerɗe keewi wañukiɓe a tawa yawar a tamarrut yakunu alayhi nasrut allahi wa yakunu alayhi lfuruj aida wa yakunu lfuruj alayhi wayati furuj alayhi ɗo manɗo fo ɗo manɗo fo sey ɗo mbiya ɗum rimana en charuji bonndaji ɗuɗɗi masine ɗi en mbawata nasalu salamu ala fiya
bar no wajibi dum en ha fayne en dena dem dem en ibde kala dum ko irtata konnaagu e gay gay tiral hakkunde meden enen ummatoje ummatoore man bana ko tirti go e tumo tirti go e baaji go e ko nande maaji en denta sharri ashabakal ankabutiya wa madarratiha aw en denta sharri wa nahdar min sharri shabakati ankabutiya wa madarratiha en denta sharru réseaux sociaux et torraji mo en ba fam ko mo fa innaha silahun zu haddai kanyuma do dum hande balgol gotol marngol beldi idi ay gal awayni tirfuta sallallahu alaihi wasallam atayran gal bodum atayran gal kam atayran kal dum be man atayran bodum kala bodo wono fo li naisha fi amnin wa salamatin wa istiqrarin wa nataqaddama ila al-amam dum andu dum fuma djum ngam en ngeeda hande jam der sécurité en der jam der dn en jaha bo yeso ay en mara développement en anda sanctir bo poule der men kudo tir noné ko nande ma djum e dum wadan sababu honnotir to konnotir al wali bo sanctir der men bo en jiden sali ko en jata yeso do kam en gada ni kadi fo en yata yeso gam no fodan yara en hadde zorbe ji kulni di masindi en bawata to desordre nati ha der modon kon foto on yaa yeso non foto on developpement wadata en no badi ni developpement wala ngira en padi no ngidi badi ma tema o be fela ndam on developpement badi ma en fodi en gitta seta developpement do wuje pat woda yaha kalkal damul man do damul developpement bayo tay nasi salno nasal man do woni do heeyen dum développement won enoto en wari nasti danki man dun en kunya en nasta noy noy ko wadi boy non man do woni ngam dum tampere en tay dum danki on do mabbe do suudi do man be gene be hudo en fota en nasta sinay to en touri se dani en dunyi se dam man no kay dum do bodu mum soyne développement développement ko banjo to do exemple ko do won labi moda labi men pat won wona ko prone ko dum développement l'hôpital ti men en moda en mar l'hôpital ti timbi sophistiqué ko je pat don ok do dum développement jangirle men en moda ya haje den no hani bi ko dum men janga fama resisa haya ki pat do dum développement en mara ko nandi kujeji ko wo intange ndam men futo don ok kalkal de den hani sa se development contre man bo do bo na sala sala ma lafia no be fiata kan bo su development men kam fotem ya ma su development en dilla ha less development na sala sala ma tay kadi ha timingo golle menen dumbiya en do kosi da benanta yettore lamde ha hukuma dawla menen wato hande do tidal timum e be elan timum do no umma to yahira yes gam kanyu wadi campaign ti ko en tiyan do wadi enen bo en do hokka contribution islam la contribution de notre religion ha kolarani ko dawla menen do habda wadal gam dole en gadda contribution men dole na wala ne jodira dawla do wada ni en bonno joni ni kam na dole en kuda wona en pat jumbo woto modi be men lam be men jangi ti be men hande umma to de fumare worbe men rawbe men en fumene sen wona jumbo woto benanta dawla gam keba no en mahira lesdi men dilla yeso nder no en wonirta jungo woto do e kala ko en yi dawla wadi ko babi ko seminaire di noy noy inviti himbe dina to fu do le medina wadda ko bi son do medina islam ami enan ni fakat do man do nangam dawla wadi campagne hala lit contre les discours ene nangam matan on wadi ene en do wada conférence bo la abadan ene kala en do wada tum en do ngaza tum nan en do ngaza tum ha juru de menen noy ne ko nan banni yotta bo en gada
en proposi conférence wala banni man do ngam wona heba dum janja de den haani dum bura janju de den wala dum wa kala ban bimo en andi berndam zamanu men jonta waddi hawtu wala conférence ji ha masalaji tinim masalaji wala ni tinamen wala ni societe men wala ni jamuji men wala ni yaati men fumaji wa kala ni on woni gel en do getta dawla man ha ko sublaji man do ene bonda en waddi contribution men haman den yettore man do do ya ha moti men tettube tilimbe wato bedo wato hokka wakkati ji mabbe ha handiti ummatore orientu ummatore man ha orienta be yara be ha nate mahu ki sare lahira eno no mahu ki dunya man fude de no hani banen ne do gettira jamel jawle men e arjibe menen lam lam be men ha wato hande kude mabbe de be kuwata ngam tabitin ki wato de ende jonde jam e ngam yawki menen yeso en ngejiti tabo hande ki yettore men tilimde ha wato be meete wato om da feren men e din en men mon men be fu ngam be fu ngam ko bi cuklani ibde wato hande ronduki wato hande sipportu o wato teddenga wanti ummatore be nan ta jawfi bana ma wuki julurde e jangirle e marnin ki jangirle ma de tan bol wadu ibde ko de dudde e khayr en no mari yettore yertande ha jamia kam def e be wanto be wodu bo bobi halle so jamia kam de man fu do wodu ki ngayna tere mudum e yusbu ki mudum wato harakaji di dawa bana muhadara di dina man do e non hande muhabara muhadara ji andal e ngam perdam e ngam dum matu ya ira yeso dum fuma dum ngam sap ko wodu ki akeli matu bana ndu ko sita yitore men kerta de fayin ha jamia ji di khayr jamia ji di dina mu bana asik bana sedik bana abdik bana kamwa bana kamfu koklobis likam etana jamia ji fu ibde jamia ji wanda ji dina dole jamia ji wanda ji wanda fu di kauta ndawra no sokira dina no era yeso tawna jamia fu wa fere mu hawta da dawra bi jamia wa kullu hadhi jamia la budan tata'awan tatami على العمل للدين وللأمة وللدولة وللمجتمع وهكذا بني تهاوت بني من دون بني من دياحة تدين حاني أما تقول جميع فتو وفير مدو ولا قيان لما جميع ويا وكم قد من قد باتنين أبو باتنين كمان ونن فمدن لما رتا سمي دين حاني نيكال إن دوتر الله يمي روادا قد jamiya ji man fu ko de limtaabe be fu wona ko de tilimde walloji ko matore ko dawla yahira no jonde jammoni ran no tinami yahira no gojira Allah wada bo dum ko en kandido bibbe khaydu ji fu lata ha eterle ko de meden yande dalgal indo ngirta ko matore de fu mare jamare de fu mare wa nashkuru jami' ala husni ta'am wa tafaq wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.